Banndiraaɓe hettotooɓe ngol ɗo lefol, yo kisal e jam wone mon. No Mamadou Lo mo Orléans hewno wiide ni. Yo kisal, cellal e jam wone mon, onon kala. Nanooɓe kaaɗo haala wiyeteeka Pulaar. Hay so tawi noon on ngonaa ɓiɓɓe mbiimi mbiimi, e wiimi e wiimaami, no yarhamu Cheikh Tijani Anne wiiranno ni. Onon sariiɓe e jogli winndere nde, nde yewtere ko nde mon. Caggal yettude Allah e julde Nulaaɗo makko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sewnde yurmeende alliyankoore, kaŋŋe ɓurɗo moƴƴude, piiltiiɗo e nehaaɗe kala gannde e maanaaji. Mbeɗa salmina on. Saanga nde ngondumi e weltaare seniinde, ardunde e bempeƴƴe teddungal, gummoriiɗe maayo gilli, ngoon maayo ngo alaa powle saka tufɗe, sabu wonde ɗum feccere Allah, wonaa mo heɓi kala telloo e mum saka e muɗum lumbo. Mbeɗa wondi e yettere Allah e softeende saasnde, nde dimaaɗi caasɗi birgooji tuuma nde morso weli. E oɗo sahaa mo kuccitmi e mooɗon, mbeɗa yiɗi weltinirde mon ɗiɗo leppi, caggal nde mbaynondirɗen ngartumi e duunde meɗen Afrik. Miin kala mbeɗa hewti teddule mon. Onon Faraysenaaɓe, wonɓe e nokkuuji biyeteeɗi Arpajon, biyeteeɗi Bagneux, Blaminel, Calamar. Onon wonɓe Arcueil Cachan, Massy Palaiseau. Onon wonɓe Étampes, Mantes-la-Jolie, teeŋti e fedde sehilaaɓe Daande Leñol. Onon wonɓe Muro, Créteil, beeli nayi walla jeeɗiɗi, ngol ɗo lefol ko ngol mon. To Espagne, njillam Weliyan Soria e Wisan Dario, ko leeɗe e nder Las Palmas. Catal Lerida yettaama, kono Granollers sara Barcelone kay ne salminaama. Belsiknaaɓe noon timmini aadi. Dental Dekalem mo Murtuɗo Joob, fedde piindi pinal, on njejjittaaki. Onon Nisnaaɓe, ɗum ɗo ko suwaynere hakkunde men. Fedde Fulɓe Italie, njillu meɗen 2001, e jeewte ɗe mbaddunoɗen Bergamo, Napoli, Milano, Vicenza, mi yejjitaani. Hikka kadi, en ngirti bayraaɗi. Mi yetti fedde Suleymaani Baal. Mbeɗa wiya noon Ndulmaajinaaɓe Demɓe, wonɓe Amerik haa Italie, nokkuuji biyeteeɗi Trecate en, Columbus en, yo Allah yettin faandaare men. So mi naati Amerik noon, mi siftoro Cincinnati. Mbiynoɗen ko Sañjo natti ka, sabu ko wuro pinal e cehilaagal. Ɗoon noon woodaani Memphis. Memphis noon ko Mempicca to batte teddungal. On calminaama fedde subalɓe wonɓe Memphis. Fuutankooɓe Saint Louis mo Amerik, teddungal mooɗon timmi. Kono so mi wii mbeɗa limta New York naaɓe, mi juumat, tawa lefol ngol yonataa. Sabu hannde, banndiraaɓe, ko adii nde kuccanten ko woni hannde faayiida ko njiɗɗen yewtidde ko, mbeɗa yiɗnoo ciftoren. Anndu, sa anndi, anndin. Ko yeewtere pinal e ganndal nde Radio Sénégal waɗanta on yontere kala e oɗo saha. Jam hiire mon banndiraaɓe, banndiraaɓe min ngaddani mon hannde e oɗo jamma koko min ngoowaani waɗde. Kono noon tan haa jooni min pirtaani aadi, sabu ko min ngaddani mon ko yaltaani haa jooni laawol yeewtere amen nde, kono yeewtere nde ngannduɗon anndu, so a anndi, anndin. Min nganndini mon tan hannde woni to kaɓirɗe to ko musidɗo men biyeteeɗo Mody Camara, ɗum e haalirde nde ko Siley Ndiaye e Abou Alassane. Sabu min kaalano mon kadi haa jooni won yeewtere nde waɗanoonde to Blaise Senghor. Yeewtere nde noon wonno ɗum ko Ibrahima Sarr waɗi ɗum koye innde goomu anndu so a anndi, anndin. Nden yeewtere mbimi hay soko noddi ko haalpulaar en fof, faayiida mayre fawi koye naalankooɓe men, sabu kamɓe ngoni teddinanooɓe yeewtere nde. Yeewtere nde Ibrahima Sarr waɗani banndiraaɓe haalpulaar en e innde goomu anndu so a anndi, anndin. Enen tintina haa jooni koreeji ɗi wonde ko fedde ARP, hono fedde ɓamtaare pulaar wonde men, walla ni woni mbootu men, haa ko wayi ni waawi waɗeede, banndiraaɓe ɓe fof kadi mbaawi heen naftoraade. Ɗum ɗoon noon, en njetti ɗo fedde ARP e darnde nde dari nde, daranii ɗemngal pulaar, darnde nde daranii nde leñol ngol fof no diwliri ngol. Ɗum ɗo ko tiitoonde yeewtere anndu so a anndi, anndin. Nde ɗo yeewtere dañi hannde duuɓi 21. Nde sosaa koye lewru mars e hitaande 1980. Yeewtere nde keɗɗon jooni nde, koye nde ɗon hitaande nde yalti. Ɗum koye nder haalirde ngenndiyankoore dowla Senegaal. Ko musidɓe mon Abou Alassane Niang, Siley Ndiaye e Ibrahima Sarr puɗɗunoo yeewtere nde. Ɓe ngollii nde ko tolnii e duuɓi 2. Caggal ɗum, ɓe noddi musidɗo meɗen Cheikh Tidiane Anne, ɓe kalfini ɗum yeewtere nde e jokki golle ɗe no haanirta ni, no njiirunoɗon ni. Haa rutte joomum, woppi ene yeewe nde. Ko goonga noon, neɗɗo yiyetaake ɗo alaa. Kono kadi caggal Nulaaɗo Allah Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Allah tagaani annabi lomtotooɗo mo. Waliyaaɓe noon e jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe, rewɓe e teppe makko, ngooda tan haa aduna o firto. Nde ɗo yeewtere noon, hannde nde mbaɗanmi ɗo, ma wonan en jaaroore kanko Cheikh Tidiane Anne, sabu ko njogorɗen yewtude ko faati koye gorko tedduɗo, gorko jaambaaro, gorko ngenndiyanke mawɗo, biyeteeɗo Nelson Mandela. Ndeke noon, Tidiane Anne haali ko jaambaaro ngenndiyanke. Eɗen mbaɗanamo hono nde ɗo yeewtere, nde wonanamo kadi kanko ne jaaroore makko. Yimɓe heewɓe pente makko jime, yimɓe heewɓe mbaɗa e makko defte. Min noon ko ɗum ɗo woni jaaroram faade Alhaji Tidiane Anne. E oɗo sahaa jooni, jogani en yeewtere anndu so a anndi, anndin ko miñi men baawɗo pulaar, sabu ko piƴƴo e diŋral, ko juuɗo e beeli pulaar, mo lummbaaki e pokpokolam, ko gannduɗo kadi fina tawa men, no mawɓe meɗen hanki, waaɓe no Teen Youssouf Guèye en, waaɓe no Amadou Hampâté Bâ en, waaɓe no Docteur Oumar Ba en, walla no Amadou Malick Gaye en, walla no baaɗo no Mouhamadou Samba Diop en, ganndiraaɗo Murtuɗo, walla naalankooɓe meɗen ɓooyɓe e hesɓe, waaɓe no Samba Diop Leele en, Abdoulaye Thienel Fall en, Amadou Koli Sall en, walla jaalal leñol hono Alhaji Baba Maal, walla no jalluɗe puɗɗe jooni baaɗe no Demba Ndiaye Ndillane en, walla no sukaaɓe waaɓe no Hamme Ly en, waawɓe ɗemngal pulaar, haalooɓe ko weɗɗa. Mi haalaani noon haaliyankooɓe mawɓe ɓe ngannduɗaa ina mbeltini leñol ngol, ina nanndani en fina tawa meɗen, ɓe ngenndi mumen meeɗa waylaade, sabu meeɗa wosteede e nder pinal araneeɓe. Mbiɗen jogii hannde yeewtere nde, yeewtere anndu so a anndi, anndin, ko musidɗo Abou Diop, gittanɗo en yeewende to Radio Dunia. haa to Radio Sénégal. Hannde noon, banndiraaɓe, Anndu so a anndi anndin, mi luɓiima ɗum, mbele mi yaltina ɗum seeɗa haalirde dowla Sénégal, arta e juuɗe fuɗɗinooɓe ɗum. Sabu tiitoonde Anndu so a anndi anndin ko yamiroore Joomiraaɗo taga, tonnga. Ɗo wi yo yimɓe njanngu, ngannda. Kono kadi so tawii nganndi, yo nganndin. Yo nganndin ɓe nganndaano, taw ko ganndal nafowal. So tawii oɗon ciftora, onon hettotonooɓe yeewtere Anndu so a anndi anndin e fuɗɗoode mum, min keɓiino heen yewtude ko heewi, teeŋti noon e ko faati e ceerno meɗen mawɗo, yarhammo, Alhaji Seydi Nuuru Taal, caggal nde o rutti e joomiiko. E ko fayi arde, ma min mbaɗ jeewte ɗe, ɗee ɗoo jeewte mbaɗanooɗe, min mbaɗta ɗumen leppi haala. Mbele banndiraaɓe ɓe nanaano walla ɓe ndañaano heɗaade ɗee ɗoo jeewte ina mbaawa ƴellitaade heen. Sabu ceerno meɗen, Ceerno Muntaga Taal, haalino heen ko faati e nguurndam Alhaji Seydi Nuuru Taal. Yarhammu Makki Taal haalino heen no ɓe ngondirnoo, sabu kañum wonnoo secrétaire makko. Mouhamadou Ghali Ba mo Paate Galo witti e nguurndam makko. O haalino e yeewtere nde, ɗum fof ma en eto yaltinde. Ceerno Madani Muntaga taani ko sifiima heen geɗe nguurndam makko no woorunoo. Kono ɗee ɗoo jeewte fof e goɗɗe, so Allah jaɓii, so Allah welaama, e ballondiral musidɓe meɗen ngenndiyankooɓe, yarlitiiɓe wonɓe hannde e dowla Farayse, ina njaltina pinal meɗen nder leppi haala walla leppi tele, ina cara ɗum e aduna o fof. Ko wayno Njaay Demmba Hammaat en, ko wayno Sammba Gannge en, ko wayno Yaya Ba en, ko wayno Camara Production en. Ma en eto e maɓɓe, ma etodo e maɓɓe, danndude e majjere hono yoga e ɗee ɗoo jeewte. Hannde noon, banndiraaɓe, motte poofaali. Mbeɗa wiya yo Mamma Gay yo fooɗtu ɓoggol mum haa tiiɗa. Mbeɗa wiya kadi Cheikh Tibbu e Kolosal yo keblo. Sabu yeewtere men nde ene foti welde. Ene foti welde sabu ɗum ko Maasinankooɓe mbiyatnoo anike, anaake, fooge, taare, yigo. Kori ngona Allah kono ene kaɗa belaaɗe, sabu baasal moƴƴaani. Nde wonnoo baasɗo alaa giɗo. Kono noon, en mbii baasal wonaa baasal jawdi tan. Neɗɗo ene ronka jawdi tawa ronkaani ndimaagu mum. Ndimaagu neɗɗo noon ko golle e balle. Golle e balle e nder hakkille, yiɗde wuurtinde geɗe ɓurnaaɗe ngenndi mum. Tira ba, tirta ba, walla para ba, ponda ba, kodde njiida wowru, ceera arjigaaji, ɗe ndakke muule, ɗe ndakke ngawle. Aduna ko jamanuuji e sahaaji, jamaanu ma feewne, sahaa ma reene. Koko waɗa hanki, haaltete hannde, kono koko golla hannde, jangtoyte janngo. Ɗum noon, moni kala yo waɗ fodde mum. Reena sahaa mum, reena dihal muɗum hade ɓennude. Sabu aduna wayi kono maayo ni, kala ndiyam ɗam ƴoogɗa, a ƴoogtata. Kono kala ko aawa, kala nde aawa ko foti. Aawa nde foti. Aawa ɗo foti. Aawra no foti, ina foti fuɗde. Nelson Mandela noon ko aawnoo fuɗi. Hanki tan, Afrique du Sud, ko tolnii e ujunnaaji seeɗa yimɓe tuubakooɓe ina njiimi e miliyoŋaaji ɓaleeɓe, ina mbatti ɗumen maccuɓe, ina keɓti leyɗeele mumen, ina ponndi ɗumen e dawaaɗi ɗi kaandaani haydara so wonaa tan wareede e hoyneede. Hannde tan, araaraay ndimaagu ina weeya e dow leydi ndi. Ɓaleeɓe ina tammbi araaraay o, ina ndarii e fannuuji nguurndam kala, mbele Afrik bannge worgo ina wonta tiitoonde pinal e faggudu duunde meɗen Afrik fof. Oɗo fartaŋŋe noon woni jukunde muɗum ko ƴiiƴam e bojji ɓiɓɓe leydi ndi, duuɓi e kitaali, daraniiɓe yooltude ndimaagu mumen, teeŋti noon e yarlitaare e jaambaraagal e muñal mawɗo gooto e maɓɓe, kohoowo maɓɓe, biyeteeɗo Madiba Rolihlahla, ɓurɗo anndireede Nelson Mandela. Duuɓi 40 hare, duuɓi 27 e kaso mo taƴondiraani, seerndeede e ɓesngu mum, tampineede e nder duɓmbirɗi muusɗi, muñal timmungal, huutoraade hakkille mum ɗo ɓernde e njoɓtaagu poolaani. O woni Nelson Mandela, mo njogorɗen anndude tigi rigi so Joomiraaɗo o jaɓi. E nder leppi deggondirɗi, holi o gorko baɗɗo ko ɓe mbaɗaani, dañɗo ko ɓe ndañaani, oolɗuɓe, raneeɓe, ɓaleeɓe fof njaɓi Paris haa London, Amérique haa Asie, alaa fof ɗo yimaaka, alaa fof ɗo teertaaka. So wonaani hoore, omo jeyaa e yimɓe aduna ɓurɓe dowlude e nder winndere nde. Duuɓi 100 cakkitii. Madiba Rolihlahla mbiɗen, ndaw ko haawnii. Innde nde Mandela inniraa nde, kañum e hoore muɗum ina roondi kaawisa. Sabu Rolihlahla firti e nder ɗemngal leydi maɓɓe ko doondiiɗo haala. Kono hol o Nelson Mandela? Nelson Mandela jibinaa ko e duunde meɗen Afrik, e soɓɓundu mum worgankeeru ɗo wiyetee Afrique du Sud, e ɗemngal Farayse mbiyen tan Afrik bannge worgo. Yummakko wiyetee ko Noseki Fanni, ko ɓii Kendama. O jeyaa ko e leñaandu Amapembu en, ko e nder Xhosa en. Bammakko wiyetee ko Gadla Henry Phakanyiswa, ko e laamotooɓe wuro Mveso ɗo Mandela jibinaa ɗo. Ñande 18 lewru suliye e hitaande 1918. Mveso ko gurel gonngel e sara daande maayo, maayo Mbashe. Ɗum ko e nder falnde Umtata, wuro laamorgo diiwaan Transkei. Hitaande nde o jibinaa nde, kanko Mandela, hawri ko e hare aduniyankeere adannde ina gasa. Ina hawri kadi e ñaw mbonngu njannoongu e leydi Espagne haa boomi toon ko tolnii miliyoŋaaji yimɓe. Galle Mandela en noon jeyaa ko e leñol Tembu en. Laamɗo Tembu mawɗo o, ko kañum joƴƴini baamum Mandela e lefol muɗum wuro Mveso. Kono nde yehi haa tuubakooɓe naati nokku o, o ronki faamondirde e maɓɓe, kanko baam Mandela. Leñol Tembu en noon ummii ko e laamɗo mawɗo biyeteeɗo Suwide. Woni jooni duuɓi e kitaali goɗɗuɗi. Ɓe konnoo ko e nokku toowɗo, ina wiyee Drakensberg. Caggal ɗum, ɓe telli e sara daande maayo geej, ko woni jooni duuɓi 400. Ɓe njanti e leñol mawngol biyeteengol Xhosa en. Xhosa en noon, kañum en ngummii ko e leñol biyeteengol Nguni. Ngol ɗoon leñol honnoo ko e worgo funnaange leydi ndi, ina awa, ina radda. Nguuninaaɓe noon ina peccoo e pecce ɗiɗi, Nguni rewo e Nguni worgo. Nguni rewo ɓeen ngoni Sulu en, kañe Swasi en. Nguni worgonaaɓe noon, ɓeen mbiyetee ko Ama Bacce en, Ama Boni Yana en, Ama Calaka en, Ama Fengu en, Ama Podomis en, Ama Ponde en, Abe Soto en, Abe Tembu en. Ɓee ɗoo fof ngoni leñol innirteengol Xhosa. Ngol ɗo leñol yimɓe tinɓe koye mumen no feewi. Ɗemngal maɓɓe ine weli, te eɓe nganndi njuɓɓudi laamu. Eɓe nganndi kadi laawol, te eɓe njiɗi jaŋde. Kadi ko ɓe yimɓe kadi nehiiɓe, newiiɓe. Njuɓɓudi renndo maɓɓe ina fooccii. Moni kala ina anndi ɗo heetti. Kala hoosa mo njiiɗaa ina jeyaa e galle mo asko muuɗum waawi ŋabbude haa e taaniraaɗo goɗɗo ganndaaɗo. Mandela kañum jeyaa ko e galle Madiba en. Madiba ko laamɗo jiimnooɗo e nokku Transkei, woni jooni duuɓi 200. Ko ɗum waɗi Nelson Mandela ina wiyee kadi Madiba, sabu yiɗde teeŋtinde jokkorde makko e oɗon laamɗo. Ko laamɗo mawɗo noon biyeteeɗo Ngubengcuka rentini lañaaru Tembu ndu fof. Oon maayi ko hitaande 1832. Ngubengcuka ina joginoo rewɓe heewɓe iwɓe e galleeji laamotooɗi ɗi fof. Ina woodnoo suudu laamotoondu mawndu. Ko e nder nduɗon suudu foti yaltude kala laamotooɗo. Nduɗon suudu wiyetee ko suudu junngo ñaamo. Kono ina woodi kadi suudu junngo nano. Nduun suudu noon, kala jaltuɗo e muuɗum laamotaako, kono ina lammina. Ɗum woni wiyeteeɓe Xiba en. Nduun suudu ko suudu Xiba en wiyetee. Ko ndu suudu lesru. Iwdu suudu Xiba no mbiruɗen ni, ɓeen noon ngonata laamɓe, kono ɓe ngonooɓe heedooɓe laamɓe. Ko kamɓe pewjanta ɗum, kamɓe mbaajotoo ɗum so tawii hatojini. So luural kadi waɗi e nder suudu mawndu ndu, ko kamɓe kadi maslata. Sinno ko e nder Fuuta Tooro, mbiyeten ko watulaaɓe, hay so tawii ɓeeɗo watulaaɓe kam ko jiidaaɓe. Walla mbiyen ko ɓe jaagorɗe, kono ɗeeɗo jaagorɗe kañum en piilat tan, kono piiletaake. Allah resi en, reeni en haa Ngubengcuka sanki. Afo makko biyeteeɗo Mitti Kara Kara lomti. Omo joginoo noon, kanko Ngubengcuka, ɓiɓɓe worɓe woɗɓe. Heen gooto wiyetee ko Ngangelizwe, goɗɗo ina wiyee Matansima. Laaminooɗo Transkei tuggude hitaande 1754, ina wiyee Sabata, oon ko taanum Ngangelizwe o. Biyeteeɗo noon Kaseer Dalinonga, ina ɓuri anndireede Matansima. Oon meeɗi wonde gardiiɗo ministeeruuji e nder laamu Transkei. Oon iwi ko e Matansima mawɗo. To bannge asko, ko baaɗum Nelson Mandela. So en ngartii e suudu ndu laamotaako ndu, suudu Xiba ndu, afo suudu ndu wiyetee ko Simakade. Omo joginoo noon miñiraaɗo ene wiyee Mandela. Ko oon Mandela woni jibinɗo baamum Nelson Mandela. Duuɓi e kitaali, awluɓe e taarihiyankooɓe ina mbiya wonde Nelson Mandela jeyaa ko e galle laamotooɗo mawɗo o. Kono noon, kanko e Mandela, kanko e hoore makko, o firti ɗum e nder deftere makko nde o winndi, ina filliti nguurndam makko, ina wiyee Laawol Juutngol Feewde Ndimaagu. O holli heen ko ɗum woodaani, kanko e suudu Xiba ndu o jeyaa. Nden deftere, en tuugniima e muɗum haa mbaawɗen yaltinde faayida gonɗo heen o e nder ɗiɗo leppi ɗi mbaɗten e nder ɗemngal Pulaar. Ɗum ɗo kadi holliri nuunɗal Nelson Mandela, mo yiilaaki tafde asko no won ɓeen ni, ina mawnina hoore mum, haɗaani Allah mawniri mo haa yetti ɗo yetti ɗo. Ko woni goonga ko, Mandela jeyaa ko e galle laamu ngu, kono noon ko suudu junngo nano. Eɓe piila no mbiɗen ni, kono ɓe piiletaake. Ko ɗum addi nde baam makko, hono Gadla Henri Fakan Yiswa, nde jibinaa tan, heblaa ko wonde catotooɗo laamu. Fakan Yiswa ko gorko jooɗɗo wonnoo, njool dow darnde, ɓaleejo, joom semmbe. Eɗen nganndi noon, so baam Mandela siforiima ni, eɗen mbaawi wiyde wonde ɓiɗɗo artii baamum. Sabu ko ni tigi Nelson Mandela woori e jaati. Yanti heen kadi, kanko baamum Nelson Mandela, omo joginoo e dow tiinde leeɓi seeɗa daneeji. Mandela nde wonnoo cukalel nde ne ƴettatnoo ndoondi ne mooma e dow tiinde mum, mbele nannda e baamum. Ɗum laatiima. Fakan Yiswa ko neɗɗo joom needi cattuɗi wonnoo. Ko wonaa ɗum, omo ŋati, so felliti huunde, ina saɗi ko ittata mo heen. Ɗee ɗoo geɗe fof mbiɗen, Mandela roni ɗum e baamum. Wonaa kanko noon laaminoo leñol Temmbu no mbiiren ni. Kono omo jeyanoo e fewjannooɓe kañum e firtannooɓe. Kala nde laamɗo Temmbu ummii, ina yaha, ko kanko yaadata. So tawii ina jooɗdoo e laamɓe tuubakooɓe, ma o tawe. Nde wonnoo omo anndi asko, omo anndi taarih Hoosa en no feewi. Ɗum ina jeyaa kadi ko waɗi laamɓe ɓe ina njiɗi ɓattikinaade mo no feewi. O janngaani, o yiyataa binndi, kono omo weli hakkille, te omo waawi konngol batu. Yanti heen kadi ko jeewtoowo gooto, so mo haala, omo joganii ɗum ñeeñal mawngal, omo jalna yimɓe mbele ina mbaawa faamde haa timma. Baamu Mandela ina joginoo rewɓe nayo. Ko lembeƴel ngel woni yumma Mandela. On wiyetee ko Noseki Fani. Kañum noon ko ɓii Kendama, on noon jeyaa ko e suudu junngo ñaamo, suudu laamatoondu. Jeewo Baamu Mandela e lembel mum, ɓeen ngiwi ko e suudu junngo nano. Debbo nayaɓo o kañum iwdi muɗum ko suudu sara. Gooto e maɓɓe fof ina jogii ko wiyetee kara. Ko koɗorɗe baɗɗe galle, galle ɗo jawdi jofata, waɗi ngesa ɗo remetee, waɗi cuuɗi tati huɗo. Hakkunde kara e kara fof noon ne fotti ko kilooji e kilooji yahante. Baamu Mandela ummotono oɗo kara, faya e oɗo kara, ko noon o woori, haa o dañi heen ɓiɓɓe 13, worɓe nayo e rewɓe jeenayo. Ko Mandela noon woni kodda worɓe ɓe, kono ko kanko woni afo yummakko. Nde o jibinaa tan haa waɗi balɗe seeɗa, bammakko haɓi e tuubakooɓe, ngitti ɗum e laamu, laamu wuro Weeso. Omo fotnoo e kala sahaa yahde to jooɗaniiɓe tuubakooɓe ɓe, o habra ɗumen no laamori, no woori. Ɓeen ngettina ɗum tuubakooɓe ɓe. Waɗi sahaa gooto noon, neɗɗo gooto jeyaaɗo e nder wuro Mbeeso yehi jumoyi mo to jooɗaniiɗo tuubakooɓe o. On nelani mo yo ar o hujjikino, sabu wiyaama wonde jumoowo o wii wonde nagge muɗum ina majji. Nde bammum Mandela heɓi nelal ngal, o jaabi nelɗaaɗo o e ɗemngal Xoosa, o wii ɗum: "Andisi ndisa qula, andisi ndisa qula." Ɗum firti ko mi araani, te mbeɗe felitan ɗum huunde fof. O anndini on kadi wonde kaa ɗoo haala toɗɗaaki tuubakooɓe. Ɗum ɗoo ko haala hakkunde amen, minen e koye amen, minen Xoosa en. E on sahaa noon, wonanɓe laamu tuubakooɓe ɓe, ɓe mbelaani heɓde. Kono ɗum fof de, Bam Mandela woƴaaka ɗum. O wi tan ko yahaani. Sabu o wiyata ko ɓee ɗoo ɓe ngalaa martaba waawde mo haydara. Nde jooɗaniiɗo tuubakooɓe o noon nani ngal ɗoo jaabu, ngol ɗoo jaabowol, o wi Baamu Mandela bone makko needi, o itti ɗum e laamu Weeso. Caggal nde o ittaa noon, o dañi caɗeele keewɗe, kanko Bam Mandela, to batte nguurndam. Sabu laamu ngu, won ko yoɓatnoo mo seeɗa, dartini. Baasal yilli, kolce ɗe o joginoo usti. Ko ɗum addani mo eggude Weeso, o fayi nokku ina wiyee Kuunu. Kuunu noon ina hetti Weeso bannge rewo. Ko wuro mawngo seeɗa. Ɓe koɗoyi toon mbele omo waara banndiraaɓe e koreeji wonɓe toon. Ko ɗo Mandela fuɗɗi cukaagu muɗum tigi rigi. Wuro Kuunu hoɗi ko e nder nadde, nadde faande, heewnde kuɗi. Ina fecciti ɗum caalli keewɗi, leɗɗe cukkuɗe ina ñaanti ladde nde. E on sahaa, wuro ngo ɓurata 100 innama aadi. Ɓe konnoo ko e cuuɗi huɗo, ɓe ñaamannoo ko gawri, mbaani no suuna, walla gawri makka e ñebbe. Makka o ɓe mbiyatno ɗum ko meelis. Ɓe ñamanno kadi dene, mbaɗe no dene buudi. Galleji ɓurɗi jogaade ɗi so pini ina mbaawi yarde kafe walla ataye, kono noon ɗi keewaani. Ndiyam ƴogeteno ko e beeli kañum caali ɗi. Kuunu ko wuro rewɓe e sukaaɓe, nde wonno worɓe ɓe kañumen njahata ko liggoyaade e nokkuuji goɗɗuɗi e nder gese tubakooɓe walla e nokkuuji ɗo kaaƴi ngasete. Ɓe ngarta tan ko laabi ɗiɗi walla laabi tati e nder hitaande so jolal waalo yonti. Remirtene noon ko jale no Fuuta ni, no Fuuta hanki ni, tawi masiŋaaji ngalaa. Hay gooto oon sahaa janngaani. Janngude ni jeyanooka e ngoƴaaji maɓɓe. Yumma Mandela ina joginoo e nder Kuunu cuuɗi tati. Heen suudu ko heen defetenoo. Heen suudu ko ɗo waaletenoo. Heen suudu heddindu ko resorde hoɓɓe. Ɓe mbaalata koye dow tagareeje. Ɓe njooɗotonoo koye leydi. Ɓe nganndaa ko wiyetee njegenaawi. Nde Mandela woni cukalel nde, ko neen fanni e hoore mum remanno ko ñaamete. Gawri makka ndi, o una ɗum haa wonta conndi. Eɓe mbiya ɗum umfutuɗo. Ɗum defe, waɗe no annama karaw, walla no ñiiri, waɗe heen kosam. Mandela fiji e cukaagu muɗum no feewi e nder wuro Kuunu. Kanko e giƴiiko en sahaa sahaa fof ɓe kaɓat. Ɓe mbiyatno ko gorko fotaani jooɗaade hakkunde rewɓe tan na wayno debbo ni. Jamma e ñalawma ko kanko e giƴiraaɓe makko ngondi. Kamɓe ñaamdata, kamɓe mbaaldata. Mandela aynoyi dañaani taw ni duuɓi 5. O watti aynoyde baali e beyi sara beeli takkiiɗi wuro ngo. Hoosa en mbayno kono Fulɓe ni, eɓe njotondiri e jawdi no feewi, ko heen ɓe nguuri, eɓe ndaña heen ngalu. E ɗum waɗani ɓe barke mawɗo. Koye nder ngaynaaka, Mandela fuɗɗi wañde colli ina fettira mbokka. Nde yaano haa ɓooyi, o watti yaade omo jumoyo e ñaako, omo itta njuumri. No sukaaɓe aynaaɓe mbaɗata ni, eɓe muynatno kadi enɗi baali, ɗum woni lamsindaade. O watti kadi lummbaade e beeli kaña caali, so tawi o wonaani e saftaade, ɗo ne o nande e subalɓe. Ko e on sahaa kadi o ekkiti hare cabbi, no banndiraaɓe men harneeɓe mbaɗata ɗo ni. Ɗum ɗo, suka gorko fof ina foti ɗum waawde so tawi yiɗa fooleede. Won noon ko heɓti Mandela e cukaagu muɗum. Ina jeyaa heen e ko ɓuri timminde neɗɗaagu makko. Eɓe ngowno waɗɗaade bamɗi, eɓe piya. Waɗi sahaa gooto noon, mbabba honi mo, naanni mo e nder kooce, tuuɗi mo, o yani, giye njuwi mo, kanko fof. O gaañi sehilaaɓe makko, ngone jalde mo, o hersi. O ƴeewi noon baaɗo mbabba no feewi. O ƴeewi no ba mbabba waɗi mo ni, no hersiniri mo e yeeso giƴiraaɓe makko. O faami, ndeke noon hoynude neɗɗo ko hersinde ɗum ɗo aldaa e nafoore. Ko ɗum addani mo kanko Mandela, hay nde o heddora cukaagu. So fooli neɗɗo e hare walla e sippiro, o yiɗa hoynude ɗum. Mandela janngi aduna ko e nder diŋiral, wondude e giƴiraaɓe mum, kono kadi e sara mawɓe, ko wayno yum makko. Sahaa e sahaa fof ina tindina mo, tindina mo geɗe aduna, geɗe pindinooje, tawi ina ɓeyda hakkille. Baam makko noon ko tugnorgal manngal wonande mo. Omo heɗatanoo jeewte mum e nder batuuji. Ko wonaa ɗum, Mandela ina udditi hakkille muɗum e kala ko feewi e geɗe nguurndam ko taari ɗum, gila e weeyo haa e yimɓe e kullon ladde, huunde fof omo itta e muɗum ganndal no faamiri aduna o. Kala ko suka foti anndude e on sahaa, ko faati ena foti wonirde e yimɓe, jotondirde e rewɓe, kañum worɓe, e nder renndooji. Ɗum o dañi heen haqqilantaagal mawngal. Ko ɗo Kuunu ɗo kadi, o meeɗi yiide kadi tuubakooɓe jooɗaniiɓe laamu e nder leydi ndi. Sahaa sahaa fof, tuubakooɓe ne keewno arde nokku o, ko wayno alkateeɓe. On sahaa noon, tuubakooɓe ina mawnina, ina mawni e yeeso yimɓe. Kanko Mandela, kanko hoore maɓɓe, o ƴeewata ɓe ko dow, nde wonno yimɓe njogee maɓɓe kulhuli mawɗi, te kadi ina nehtanii ɓe. Ɗo Kuunu ɗo ina waɗi leñol Ama Fengu. Hakkunde maɓɓe e Hoose en, heddiiɓe ina wanno caɗeele. Sabu mbayno kamɓe Ama Fengu en ɓe, kono yimɓe araneeɓe nokku he ni. Liggeyaaji ɓurɗi sattude ko kamɓe mbaɗatno ɗum. Ko kamɓe kadi ɓurno kadi jotondirde e tuubakooɓe ɓe. Ɗum addani ɓe naatde law jaŋde, jaŋde tuubakooɓe. Doole e maɓɓe naatiino e diineeji tuubakooɓe, ko wayno diine katolik en. Ina wonnoo noon e maɓɓe musiɓɓe ɗiɗo Baamu Mandela. Ɓeen, so dañiino caɗeele, ko Baamu Mandela hono Fakkan Yiswa arano wallude ɗumen. Ɗum addani ɓe jaabde e nder galle Mandela en. On sababu noon addani yummum Mandela, Nosekki Fanni, naatde e diine maɓɓe kamɓe katolik en ɓe. Ko kamɓe kadi mbaɗi haa Mandela e hoore mum naati lekkon, lekkon tuubakooɓe. Ko toon kadi innde makko kanko Mandela wayla, o watti wiyeede Nelson. Ko gooto e maɓɓe ina wiyee Jorgo Mbekkela arno tawde Mandela ina fija. O wi hono yum Mandela, hono Nosekki Fanni, aan waɗ feere ngel ɗo cukalel naata lekkon, sabu omo weli hakkille. Nosekki deƴƴi haa juuti, jaabaaki, sabu ɗum omo anndi e nder galle maɓɓe hay gooto meeɗa heen janngude. Caggal ɗum noon, o yettini haala ka Baamu Mandela. On nde wonnoo janngaano, te nimsi e ko janngaano ko, ɗum ɗoon fellitan ɗum law. O wi yo Mandela yo yaa janngoya. Mandela ina naata jaŋde. Lekkon maɓɓe ko huɓeere nde suudu wooturu. Ina hunndira no kuɓeeje tuubakooji ɗi. Nde yahnoo haa so weeti, Mandela ina naata jaŋde. Baam makko hono Fakkan Yiswa noddi mo, wii mo, so tawi aɗa yaha lekkon tuubakooɓe, ala e sago ɓoornoɗaa comci moƴƴi. No sukaaɓe wuro ngoo nii, Mandela joginoo tan ko mogo, ko wudere wootere ina hadda, ina fiilti e dow walabo. Baaba Fakkan Yiswa ƴefti tuuba muɗum la papier ba joginoo, usti koyɗe ɗe haa foti e Mandela, o wii yo ɓoorno. Nde Mandela naati e tuuba ba, o fooɗti ba haa dow, o woppi, tuuba ba yori haa saaɓi. Baam makko yiili gaarawol tiiɗngol, waɗani mo ɗum duhol. Ɗum wayi noon tuuba mbajju ni. Mandela kañum yiyaani ɗum, sabu o meeɗaa ñaantoraade ni gila o jibinaa. O wuuri haa o dañi ɗiɗo duuɓi, o siftoraani ɗo wonde ngooɗo faaro ngo jogii hannde e oɗo ñalawma. O ñalawma, ñalawma makko gadano e nder lekkon, o hawri ko jannginoowo debbo ina wiyee Miss Ndingaan. Miss Ndingaan ko kañum rokki gooto e maɓɓe fof innde nde nootirtoo e nder janngirdu ndu. Tawi noon ko e inɗe tuubakooɓe, sabu yiɗano ko hollude wonde Afriknaaɓe ngalaa pinal, ɓe poti tan ko ñemtinde tuubakooɓe. Ko Miss Ndingaan inniri Mandela Nelson. Allah resi en, reeni en haa Mandela dañi duuɓi 9. Baam makko sanki. Omo siftora ɗum. O dañino heen suno mawɗo. Sabu o wayti kono goppaaɗo mo alaa hankadi ɗo ɓaari. So goonga, ko yummum Mandela woni salndu nguurndam makko. Kono noon baam makko Henri Fakkan Yiswa kañum wonnoo jomnorgal makko aduna. Ko ɗum waɗi maayde makko ina jogori waylude nguurndam Mandela no feewi. Balɗe seeɗa ndewi heen e sankaare makko, nde yumma Mandela anndini Mandela wonde ɓe poti yahde wuro wonngo. O renndini kala ko o joginoo e kaake kanko Mandela, o waɗi ɗum e nder carton subaka law. Ɓe kejjani wuro ngo ɓe paanoo ngo. Tawi noon Mandela fuɗɗinooma woowde Kunu. Geɗe makko fof ko ɗo, sehilaaɓe makko, rewɓe e worɓe, ɓe o fijjatno, ladde ɗo aynatno, beeli ɗo ɓuftatno, mbeddaaji ɗo rewatno. Ɗum ɗo fof omo jogori woppude ɗum kadi. O hucca e nokku goɗɗo keso, jamaanu keso, yimɓe hesɓe, kadi o fuɗɗito nguurndam kesam. Mandela e yummum loowi laawol subaka law. Eɓe njaha, eɓe njaha, haa naange are hoore. Eɓe njaha, eɓe njaha, haa naange junniti, beeli porti njuuti. Eɓe njaha, ɓe kaaldataa to kunuɗe, kono eɓe kaalda to ɓerɗe. Ɗo Mandela ruugata caggal yummum ɗo, ina fergitoo e copoƴi. Omo miijoo oo ɗoo debbo no waya e makko, e ɗo tolnii e muuɗum, kanko e hoore makko. Omo anndi neene Nosiki Fanni ko heeñere mum, ko fittaandu mum. Eɓe njaha, eɓe njaha. Eɓe tacca caalli, eɓe njuwa beeli, eɓe mbirtoo gure, eɓe ŋabba e tule, eɓe lofoo e ɓakke. Ko takkusaan les, ɓe njetti e nder wuro mawngo, ɓe naati e galle laamɗo wuro ngo, galle jaajɗo, jooɗɗo, mo kuɓeeje mawɗe pentiraaɗe ko ranwi. Galle o ina waɗi leɗɗe piindooje, ko wiyetee foloraaji. Ko Mandela jibinaa ko, meeɗaa yiyde galle baaɗo ni yooɗde e laaɓde. O wiyaa ko ɗo woni galle laamɗo Temmbu en. Nde ɓe njetti, ɓe tawi ɗoon hoohooɓe leñol ngol fof ne njooɗii. Subaka law, kamɓe fof ɓe ngarat yewtude hono laamɗo o. Ɓe tawtoree batuuji e ñaawooje, kala ko ina waɗee walla ko ina haalee ko faati e leñol ngol, leñol Temmbu en. Galle o noon ne heewi jawdi, beyi e baali, nayi. Wuro laamorgo ngo noon wiyetee ko Ngegeswini. Laamɗo o kañum e hoore mum wiyetee ko Jongintaba Dalindyebo. Jongintaba Dalindyebo. Nde hoohooɓe Temmbunaaɓe ɓe cooynii omo yalta kanko laamɗo o, kamɓe fof ɓe kafti. Ɓe kafti, ɓe payi e makko, ɓe tellini kufnaaji maɓɓe, ɓe mbii mo: "Bayete, bayete, a Jongintaba." Ɗum firti ko min calminiima aan Jongintaba. Ko ni Xoosa en calmininta laamɗo en. Nosiki Fanni noon anndini Mandela wonde ko oo ɗoo woni laamɗo maɓɓe. Ko kanko kadi o rokkaa, kanko Mandela, mbele o neha, walla o neha mo. Ko kanko jogori wondude e ko fayi arde. Ko ɗum woni ko baaba Phakamisa felliti gila e nguurndam mum. Kono ko neene Noseki haalata ko fof e heewde faayiida e tammbaade geɗe nguurndam makko kanko Mandela, o miijotoo ko goɗɗum. Hakkille makko yowii ko e ɗee ɗoo geɗe kese ɗe o yiyata. Nguu ɗoo ngalu manngu taariingu, ɗii martabaaji ɗi o meeɗaa yiyde. Ɗo woni ɗo jooni, alaa ni ko yiɗi so wonaa ko waɗe reedu makko, sabu gila ɓe ngummi Ngunu haa jooni alaa ko ɓe ñaami. Ɗum ɗon noon, o yiɗi ko rokkeede ko ngannduɗaa ina waawa nani heewde reedu makko ndu. Caggal ɗum, o ƴeewa so tawi won ɗo dañata sehilaaɓe, ɓe waawi fijjude, ɓe o sippirta, walla ɓe waɗata hare cabbi. Ko ɗum tan woni ngoƴa makko oo ɗoo sahaa jooni. Kanko ni o sikkaano wonde yiɗde wonde ne waawi woodde ko wonaa ɗuum. Kono oɗo sahaa noon, mo naati oɗo galle, omo yiya ɗeɗo geɗe jooɗɗe, o anndi ndeke won ko woodi ko wonaa tan ko yiyatnoo nguunu ko. Ko ɗo noon kiram neɗɗo baasɗo kuccitɗo e ngaluuji mawɗi ɗi arani mo. No sikki fanni ina jokki kañum e haalde no yiɗde baam makko waano, kanko Fakan Yiswa, so tawi ko wondude mo e laamɗo o. Kanko no sikki ni o yiɗaano seertude e ɓiyiiko, kono noon alaa e sago, sabu ko ɗum ɗo woni geɗal maɓɓe to bannge nguurndam. Ɓe nehetee koye galle laamɓe, mbele ɓe ngona hono heedooɓe laamɓe, waajotooɓe laamɓe. Yumma Mandela ina anndi wonde laamɗo o ma jaggir Mandela no ɓiyum ni, nde wonnoo won ñamaande ɓooynde wonde hakkunde baamum Mandela e laamɗo o. Sabu nde lefol laamu ngu, laamu Tembu en nde diwɗi nde, luural mawngal waɗino e nder galle laamu ngu. Ko kanko Henry Fakan Yiswa, baamum Nelson Mandela, kanko jiiɓti hono luural ngal, haa kanko Jogin Taba gonɗo hannde laamɗo o, o waawi laamaade. Neene no sikki noon, waalte wuro nge keswini ko jamma gooto, o felliti ruttaade Kuunu. Mbaynogi ne muusi. No sikki yehi, o haaldaani e ɓiyiiko haydara. Hay ɓuucaade mo, o ɓuucaaki mo. Hay takkaade mo, takkude mo e ɓernde makko no heewe mbaɗa so tawi ene mbaynondira, o waɗaani. O yiɗaano ɓiyiiko o tina mbayniigu ngu e ɓernde mum no feewi haa battina, ronka no woniri e nokku he. Waɗ ɗum tan kono haydara ni, kono de hade makko ruttaade, hade makko rumtaade, o ƴeewi Mandela no juuti, o ƴeewi ɗum ko juuti. No yumma ƴeewirta ɓiyum, gila ne wona nder reedu muɗum. O wii mo, "Tiinnoɗaa, ɓinngel am. Ikki suuf fukku, ikki suuf fukku kewiɗini. Tiinno, ɓinngel am." Cukalel ni kañum heewaani ɓernude e mbayniigu ɗoon ɗo fuɗɗi waɗtude hakkille. Ina yiya ko yiɗi e yeeso mum, ko wayno fijirde. Ina heppa ko seertata yimɓe haa yaha fijoya. Mandela kañum ko comci jooɗiɗi o ɓoorni, ɗi laamɗo o soodni mo o ɓoorni ɗi. Ko ɗin tampini mo. Omo no yuurno tan, omo yuurnito. O galle keso jooɗɗo ɗo o jogori hoɗde, ɗe ñameele belɗe ɗe o heewaani yiide. Ko goonga ni, yum makko, sehil makko, heeñere makko ina na yaha. Ɓernde nde waawaa waasde dillude, kono tan ko noon. Eyyo, banndiraaɓe, enen ne ko ɗo mbaynondirten e ngol ɗo lefol gadanol. Ma en njokku daarol Madiba Rolihlahla, so Allah jaɓi. Kanko ɓurɗo anndireede Nelson Mandela, gorko gartiranɗo en, enen ɓaleeɓe, faayiida, ndimaagu e teddungal e nder aduna o fof. E ko fayi arde, ma en kaal no Mandela woniri e nder galle laamɗo o, no janngiri ɗoon ko faati e geɗe laamu no yaarata. Eɗen mbaawi wiyde ni ko ɗoon o ƴetti ganndal mawngal jogorngal wallude mo e ko fayi arde. Caggal ɗum, ƴeew no o jokkiri jaŋde makko, haa o dañi heen martabaaji toowɗi, haa o yehi nokku biyeteeɗo Johannesburg, haa no fuɗɗori naatde e politik, omo woni suka. On njaaraama, paddoɗen lefol garnol.